on calminaama on jurama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko ɗon gonɗon no goni ɗon yo jaam kisi Allah gon e meɗen en jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi ñagade Allah jomiraɗo bawɗo o baɗo ko wela eno welda ndew ittan tan caɗele e rafiji ha tengte oɗo rafi mo ganduɗa ene jakni windirande kala en garti ɗo e jewte men gande men hanki gande men enen ɓaleɓe fina tawa ɗe ganduɗa bandiraɓe hewɓe batten haqqillaji mumen en jarnima kala dewnoɗo ɗo e kala cabbobinnoɗo en ñaguima Allah kala cabbobinnoɗo yo Allah hokka ɗum ko yiiɗi hen ko yo Allah waɗan ɗum ɓural Allah hokka sernaɓe wune hokkaɓe on hokkon onon ƴeewoɓe kadi ko yidde moɗon nde en garti ɗo en gartide goto e musidɓe o wona koɗo ko koɗɗo e galle he nde tawno omo jeeya idiɓe e galle he jiɗɗo galle o kadi mo Allah waɗi onon yeeɓiyankoɓe hewɓe moon oɗon namnito holi kanko oɗon jetta ha tengti sabobinnoɓe makko so neɗɗo waɗi watti Allah ne wela kono waɗi koko wawi ceerno Ousmane Ba kanko woni garɗo ɗo lawol gongol laabi limtindi kada waddi hen yimɓe hewɓe ceerno Ousmane Ba ko wadde fo calmina bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala afdalil khalqi sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dental jeeɓoɓe Pindi TV onon calmine oɗon juure hande kam min mbiyata ko minen goni hoɓe kono ko min garat tan min naata e mawdow he par ce que min gowiɗo mbiɗen calmina musidɓe amen ɓe min baddi ɓe foof noon alhamdulillah ko tawfiq woni hen gonɓe Afrique Europe ha Australia États-Unis foof on calminama kala ɗo pullo mbimami wiite woni tan aɗa salmine aɗa totte juuɗe ɗiɗi ay oɗon jarne on jingui machallah ceerno Ousmane bandaɓe mbayno yidema mataw ko jaltuno leydi ndi seeɗa eyyi mi ɗannino seeɗa tan mi funtuno aɗa andi arabe ko wi rib wazur ribban tasid hubban parfois funtude yiide eɓe gandantuma nama jiiɗi meeɗama yiide ɗum no moƴƴi e gueɗe he par ce que jiidu parfois na ɓeyda jidgu donc sa waddi yimɓe ha ɓooyi Allah waɗi tawfiq ɓe mbaɗima invité a ari toon wondi e mabɓe seeɗa mabɓe gandu hombo woni ceerno Ousmane par ce que aɗa wawi liggidade e neɗɗo mais pour o anduma degg pour gandodiron woni mbawon jiidude mbawon waddude par ce que jikku so natama tan woni wondama so yimɓe gondi tan gandodirat jikkuji ɓen noon e ɓen min gonno alhamdulillah ɓe teddini min ɓe mawnini min duttima ga en Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ɓe jaa mo teddini tedduɗo ko tedduɗo yo Allah ɓon teddugal e juuɗe mabɓe ceerno Ousmane en neɓata naaten e yewta nde gartan koye sifaji ƴewle e hol ƴewle ɗe kewɗa ƴewde no foti ƴewle joguiɗa ɗe kewɗa hutorade eyyi haade ɗum kam miɗen salmina galleji sernaɓe men woni Cheikh Omar Foutiyou Tall Cheikh Alhaji Malick Sy Cheikh Ahmadou Bamba Mame Baye Niass onon foof oɗon calmine par ce que hande l'islam na janni doole e Sénégal ko sabubini ɗum ko ɓen par ce que ko ɓen kaɓa ha Allah okki en enen setuji ɗi mbawɗen arde mbawɗen darade eɗen kollira ɗum ɗon donc ko idi foof ɓe calmine ɓe totte teddugal tawi ko wallu dargal noon kam no heewi dame par ce que ɗuɓe nawi e l'istihar ɗum kam nelaɗo sallallah alayhi wa sallam jangguini ɗum yimɓe kaali ɗum kalti ɗum ɗo waɗi ko wiyete istihbar waɗi ko gandantuma ko wiyete ramlu istihbar istihbar wiyete e ɗen ɗon tati foof noon yimɓe naɗe daarira dargal kam no yaaji hay e kurus na daare yo ndiyam na daare mais noon ɗi min ɓurata wadde par ce que nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wita neɗɗo sa woni e l'islam waɗi ko tenkuma e l'islam waɗi ko gandantuma yimɓe mbawa ɗum daarirde woni ko gandantuma ko hono bejjen en koko jolfo wita ko bejjen woni weddade ceede en walla goɗɗum en walla darde e ko ɗumen ɗum ɗon foof yimɓe darta ɗum mais l'istihara o kam nelaɗo sallallah alayhi wa sallam jangguinimo sa yiiɗi darande neɗɗo e hono mbatta foof alhamdulillah istihbar on woni on mo gandantuma ari yiiɗi haaju mum joni joni wima ya daran bo gueɗe makko on ɗon aɗa mo wawi waɗande istihbar no wawi wonde ñalawma amma ramlu noon woni gandal ngal gandantuma ko ɓoyngal e fulɓe ko leydi waɗirte ko toɓɓete waɗe hisab indema hisab noon woni calcul indema e inde nene ma e duuɓi ɗi janɗaɗi e ɗo gonɗa ɗo e hoodere ma ɗo woni jagga hoodere nde haalanma ko woni sarahuji ma sarah noon neɗɗo na hen wawi tenkade gueɗe mum foof yaaha waɗi ɓe gandantuma hande liggey mabɓe ko jaggi gueɗe mabɓe tan ko wasde funtinde sarah par ce que alquran ko wi khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakki alayhim woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi sahabaɓe yoɓe puntin sarah
ɓe tottuma ɗum ko laɓɓinta ɓe mais ko okkata ɓe tawfik kadi neɗɗo yimɓe kewɓe hannde ɓe ngoni ɗo gootum caɗele na keewi ɓe dari ɗo gootel ko wallu funtinde sarah tan par ce que waɗi ɓe nganndanatuma hoodere maɓɓe ko sarah tan wawi ɗum yaltinde yimɓe ɓe noon koode ɗe na keewi mbokara tan na dariri e ɗe koode nayyi ɗo imma wona ndiyam walla wona hendu walla wona leydi walla wona jeygol ɓeɗo noon sa daariɓe ha ganduɗa ko holko woni hoodere makko ma andu ko puntinantamo sarah waɗi ɓe gandantuma ɓe kam ko hirsude tan wawi ɓe funtinde sarah waɗi ɓe gandantuma ko wallu sondelaji walla comci donc ɗum ɗon pour ganda ɗum il fallait que jangga sa andi ɗum noon ko nden mbawɗa darande neɗɗo o ganda ko woni hoodere makko mbawamo funtinande listiha mbawamo funtinande sarah ɗum ɗon foof noon no tenki ɗi tati ɗiɗi mbimami donc ceerno deggue haadema won ceerno il faut mbawa darde sa wawa darde aɗa wawi wonde businessman mais a wawa wonde ceerno par ce que ceerno woni parɗo e hoore mum parɗo e hoore mum noon woni mbawɗo andude hoodere neɗɗo mi darma ƴetta inde Abou Diop calcula nde Abou o ko woni ba o ko woni kef o ko woni ra o ko woni mbawa calculde ganda ɗumen foof ko jaggata e hoodere neɗɗo mbawamo darande donc yewtere nde foof enen nde mbawno tenkude e ɗe gueɗe tati mais noon kam il fallait que tan yimɓe jawta e goɗɗum yimɓe ɓe hande caɗele ɗe no keewi gonɓe Europe e caggal leydi e foof caɗele mabɓe no keewi par ce que ko woni probléme o foof toujours sa nani tan woni min de mi waddama ha mi tampi mi horima ɗum ɗon noon ko addata ɗum woni on mo gaddata baddata o woni mo anda par ce que neɗɗo so anda neɗɗo anda hoodere neɗɗo anda no mbaɗirta anda ko tottatamo o looto e alquran par ce que alquran o noon o feccirani cimoje ɗe jani hisipaji ɗi jani jus oji ɗi jani ko noon yimɓe ɓe cirtiri neɗɗo aɗa wawi liggidade e makko 100 ans ka dimanche mais a wawa fajja haaju makko par ce que go'o a anda hoodere makko minen noon kala mo min liggiti ɗum ɗo waɗi mbawɓe kam seedade e ɗumen ko kalanmi somi anda hoodere ma mi wiyanma ceerno yaaɗugol ngel par ce que alhamdulillah Allah namin okki tawfiq eyyi somin mbawa liggidade e ma tan min mbiyanma ceerno hoodere ma min ganda ɗum yah daaro e goɗɗo donc ko ɗon min tenki e wallu listihar e foof tan ko idoto koye wallu listihar yimɓe so daranima nden gandanta hokko woni damal ma hoko wawma ɓeydude soko wallu dewgal soko wallu ɗannal soko wallu sostude ɗum ɗo foof ko darete alhamdulillah foof tan e ko en tongi ceerno Ousmane jiɗmi garta tan ko hakkude listihar e istikbat no mbiɗa ni holko serde ɗum to banggue dawal saɗa liggono ƴewan ɗum neɗɗo o e hol sifaji ko sernda tan neɗɗo o anda ɗum ɗo sernde ɗum ɗo e ɗum ɗo wonande minen ɓe janggani ɓe eyyi listihar kam koye arab istihbar ne koye arab comme mbiya tan miɗo dartino neɗɗo o hande ko woni caggal ma a wawa ɗum yiide il fallait que daara walla jiccitoɗa mbawa yiide ko woni caggal ma donc ɗum ɗon addi dardal dargal noon sa yeehi to sahihul Bukhari Abi Hurayrata na ƴetti hadis goto o ƴettimo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jangguini hono darirte o wi sahabaɓe ko idino ko ɓe dariranno woni an aɗa daara gueɗe hoore ma a juulan rakkaji ɗiɗi fatiha e simore sa juuli ha paari ha silmini hadis goto janggata leddoɗa jungo ma ñaamo tegago afloɗa hen sa paari mbiya e haqqille ma Allah min ɗumen ko jiɗmi nadde tawi ko ɗannal walla resgol debbo walla ndaroyde walla kala koko wawi wonde yo Allah hollam hen ɗum ɗon noon Allah addanma ɗon ilham woni aɗa ɗaani Allah holluma hunde par ce que ɗum ɗon ko janata a faami tawi ko istihbar noon woni on jiɗɗo humpitade aɗa andi darde e humpitade wona gotum o na wawi humpitade ta ko humpitto ko waɗi ko tenki e mum woni o ko kaytaji mum tan humpitto listihar noon hollirat foof a faami amma ramlu noon woni on mo gandantuma comme hande na foti yaade France walla foti yaade ɗo gonguel wima an ñippanam daara so ñippima o dar day hoodere ma nani toon wursag ma na toon ma o andu donc ko ɗumen woni différence hakkude ɗe tati mais foof tan na tenki e gonguel ngel a faami ko ɗumen woni ɗumen en amma ɗiɗi ɗi foof yo tati ɗi foof ko arab ɗi gariri mais noon kam no wawi wiyede o ko jiɗɗo darde ko woni yeeso makko e caggal makko o ko jiɗɗo humpitade o ko jiɗɗo toɓɓanede daara ko ɗumen ɗo woni istihar istihbar e ramlu ko ɗumen tenki ɗum neɗɗo o noon haaju makko foof na tenki e ɗum ɗon ɗum taki neɗɗo a wawama haalde haaju ma ta a darnan mbo mbawa fajde haaju mum waɗi ɓe gandantuma Allah okki ɗum noon mais wona foof to banggue ramli o kañum koye sifaji ƴewle bandiraɓe men fulɓe to banggue ramli eyi aɗa andi ramli kam ko ɓooyi par ce que ɗum no jippino e nelaɗo sallallah alayhi wa sallam mbiteɗo Idrisu alayhi salam Allah noon ko yinnombo andinde woni miɗo mbaɗi e ma gandal jaha par ce que kala koko nelaɗo ko Allah tottuno nelaɗo tan namo totti hunde Moussa ko Allah ko weduru tottunombo Isa ko e jungo he Allah wanno barke so memi ko maayi sah ɗum wurat so memi pawaɗo immoto Moussa weddotono weduru ndu wona ɗumenen boddi ɓe oɗo noon ndende Allah hollimo ne komi nulɗo ma ɗumen woni kemtan ma woni ko tottimo ko ɗumen ramlu so yeehi tan musidɓe ɓe garat tan ɓe mbiyamo ko foti jande janggo o wiyaɓe ɗumen e ɗumen e ɗumen o ñippa
ɗum noon jibril andini mo ɗum jibril itti ɗum e nelaaɗo itti ɗum e allah sallllahu alayhi wa sallam eyi fof noon kam ko tenki ɗum ko nelaaɗo par ce que kanko idi fof e fulɓe ɓooyde e ramli waɗata noon joom defte ɓurana ɓe mbiya ramli en jooni ko faate ɗum yaada tan e diine wadde an ko jaɓoɗa joomum eyi aɗa anndi alquran kam ko wi ma utitu min al ilmi illa qalila allah kala koko totti joom gandal tan ko seeɗa te waɗi ko gandantuma ko allah andi fof ramli hannde tawno ko harmi ɗum janguiddake nelaɗo par ce que ɓen ko masum ko ara wiyata ko masum ɓe meɗata wadde so wona tan ko allah yamiri ɓe ɓe mbawi wadde hunde noon ɗum heewa e guite ma mais allah na andi koko ɓe mbaɗi koko gonga woni mum donc ɗum ɗon kam ko dagui ko janguinte pullo majjani hana waɗa ko majji walla na waɗa ko harmi ko na tenka nelaɗo sallallah alih w sallam nde ari jangguini ɗum woni kazzabu ahlu nujum walaw sadaku penne ɓen ɓe gandantuma ko kaaloɓe e koode walla ɓen kaala e ko weddete ceede en hay so ɓe kaali gonga par ce que ɗum ɗon ko lamminta diine l'islam a faami nelaɗo mo gandantuma debbo noddiniɗo o sadia o witeno on aɗa andi ko dariranno ko e ceede o dariranno ɗum taki nelaɗo sallallah alih w sallam ɗum kam ko añi ɗum ndede ɓe poti jaggude nelaɗo ne ɓe liggombo ha o jagge debbo o Zeynabou on yahud ndene o liggotombo ko e ceede o jaggiri mbo hen o andi hoodere makko ɗo daroto hen o andi ɗo daroto o jaggi mbo o fiili mbo e ko gandantuma ko debbo funtinta woni e meselle o weddi ɗum e woynunu gandantuma ittida zaka joni noon nelaɗo sallallah alih w sallam allah ndene yiiɗi ɗum ittude e makko o jippinmo qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas sa kunti ɗum ko ayiji 12 ɗum ɗon meselle ɗe gonno 12 kala aya jippiɗo tan taƴa meselal liggey o gasi on instant nelaɗo hay immade sah juula walla salligo tana amin waɗi ɓe gandantuma kewɓe hande so ɓe poti wadde ɗumen janggo sah ɓe mbawata ɓen ko tenkaɓe ɓe mana liggey na ɗum adda jaggede na ɗum adda wadde habtal na ɗum adda ɗum ɗon fof ko caɗele donc nelaɗo sallallah alih w sallam ko jangguini ko laaɓi tos ko leeri nañ an sa yiɗi addude goɗɗum ɗum ko an addi ɗum mais ramlu kam halalan ko dagui mbiɗa joni ko ceeɗen ko faate gandal koode ɗum ɗon nelaɗo sallallah alih w sallam fulɓe kadi na goɗɗide koode saabu minen wonɓe danama e awoɓeɓe eɓen kuuto koode lewi holto yahata holto koode jahata ɗaccuki en bawgal en eko nandi hen hewɓe kadi ne ƴeewan yimɓe to banggue ndiyam ƴeewata ko banggue koode wadde koode ne kañume ceeɗe ɗeɓe nandude non ko yitma wiide e koode par ce que alquran ko addi e alquran o wi allah miijoɗe allah e ko windi ko ko yaaji asaman naɗo lewru naɗo koode naɗo koode goo ko fulɓe jangiranno ɗum pour andude wuro saɗa ɗanno o wiyanma mawɗo o wiyanma darde hoodere ko e saare naggam nde woni donc ko ɗum janguinteno ha zuhal en addi nujumu zuhal en woni koode na jangge pour yimɓe ganda hoɗo ɓe jahata te ɗum ne ko barke ɗe gandantuma allah waɗiɗe e neɗɗo pour so jenggi courant janano on jamano ɗon téléphone janano on jamano ɗon sa yiiɗi ha ɗumeninde andude ɗo poɗɗa faade ɓe mbiyanma darde hoodere ɗo ko ɗum adduno yimɓe ne jangga e koode mais amma ko ceede abbo e koode en ɗum kam ko harmiti fakat eyyi ɗon harmi oɗon jeeɓa Pindi TV yeeɓiyankoɓe on jettama on jarnama gonduɗen koye musidɗo men Ousmane Ba o wona koɗo ko koɗɗo e galle he koye galle he o jeeya ceerno Ousmane gartanta banggue udditare saabu neɗɗo ene yiiɗi dañde neɗɗo ene yiiɗi cellal duumigal balɗe juɗɗe battane moƴƴe yaada e arsuhu kala ko neɗɗo haali ina haala so tawi haali cellal ina haala udditare hol sifaji ɗe joganiɗa ɗum beele ko banggue ɓurana joganiɗa ɗum walla banggue leɗɗe men joganiɗa ɗum saabu eɗen gandi foof ina gollore eyyi ko ɗiɗi ɗi min jogani ɗum neɗɗo o hibbito tan koko mbimami ko nane sa daranimo ma andu ko tenkimo e alquran par ce que alquran foof ko jangguini ko gandantuma ko tenki neɗɗo sa andi ɗum ɗon noon nden mbawɗa darde sa andi hoodere makko tan andat minel falaqi ha baqara ma andu ko bindantamo hen te ɗum ɗon ne waɗi ko tenkata ɗum waɗi lekki mbiteki bilwilki e mbiteki ɗoogue ɓeɗoguele ɗooki e ɗooki ɗum ɗon sa rendini ɗum waɗi ñanggu ɗuɗum ƴettete waɗi waktu ngu ƴettete sa ƴetti ɗum waɗi ko ndendinta ɗum e alquran min miɗo ɗum wawi okkirde sah inna anzalnahu oɗo ala ɓurɗo mbo yawde uddidde neɗɗo sa windimo laabi ɗaɗi laabi tati guittuɗa ɗum no poɗɗa ɗum ni ittirde ganduɗa kadi par ce que lekki kala waɗino allah darniki wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahun kala koko gandantuma ne jani tan na sabbina allah ɗum ɗon aɗa foti andu inde nde gandantuma nden garirta e mum mbawa ɗum ittu hen ɗum ɗon ɗum min gudditirta neɗɗo ɗen conele ɗiɗi e inna anzalnahu waɗi komin ndendinta ɗum ɗon beelo guele ɗooki e ɗooki e inna anzalnahu laabi tati tan par ce que waɗi ɓe gandantuma hande yimɓe ko jiiɗi hawnade woni bindi kewɗi walla mbaɗanamo cakkaji en
ɗum hulɓine yimɓe walla ha ɓeyde wiide ɗum ɗon heewi ni ko ma ɓeyda jobdi ma ɓeyda jobdi arani ko addata ɗum par ce que imanegal neɗɗo jaggude ɗum no satti ɗum addata te neɗɗo kala koko gemani ɗum wawamo nafde neɗɗo aɗa wawi mo neldude condi tan o wima a ɗumen de kam condi ɓoldi o neldata kam imanegal makko yakkil te kala koko gandantuma ko tenkata nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko tenkata neɗɗo ko wallatamo woni ko gemi neɗɗo sa gemi hunde tan hay say ko fatiha goto o nafatma mi simtanima ɗo mawɗo goto debbo jaadunoɗo e suka mum suka onon ko guddinoɗo ɓe jeehi e mawɗo goto ɓe mbimo yo waɗan min du'aw nde ɓe jeehi mawɗo o ko windi fatiha suka on e jooɗi ne janggi fatiha timmuɗo tan looti e alluwal tottimbo aya o wimbo yah sa yeehi lotoɗa ɗum ñangu sanggam nden ɓe punti tan suka o ƴetti aya o ta jullarna ɗon o weddi ɗon aya o wi ɗumen ɗo min mi windanama hay kamil o haydara jaɓani o windana kam fatiha ɓolo a faami nden o weddi ɗum ɗon tan e barke fatiha gonɗo o hen lekki ki fuɗɗi fudde ɓe duttiti nden ɓe duttiti baba o wimo an a maletake ha abadan waɗi ɓe gandantuma ko noon mbayiri par ce que sa gemani hunde ɗum wawama nafde hay an pour mbawa jande il fallait que gemani ɗumen aɗa wawi yadude e majjum ɗum ko mbawa ɗum gemde mbawa ɗum ɗumeninde mbawa ɗum liggade ɗum wawa yaade ɗum ɗon sa windanimo ɗum ñalngu tenkintamo ha hande tan ruttoto e ɗi waɗa par ce que neɗɗo kala ne jani ñalngu mum sa tenkimo en mbiɗamo lootu ɗum e o waktu ɗo e o saaha ɗo billahi inchallahu rabbi ma Allah udditan bo par ce que Allah nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o addani ko wona gonga kala ko ari alquran kan ko sahe imma noon ɗo yimɓe ɓe certiri ɗo woni gem o neɗɗo kala koko mbaɗaneɗa walla totteɗa andude ɗumen ɗo sa gemi ɗum Allah nama hen wawi nafande eyyi amma noon ɓe gandantuma hoore mum ko guddiɓe ɓen so neɗɗo naari hoodere ma waɗi lekki kiki liggitteki aɗa andi koko wiyete barkeje barkeyi no woni barkeyi ɓe gandi barkeyi ɗum ɗon ɗum liggirte e ko wiyete maganaji maganace woni ɗo ɗum foti Allah addi ɗum waɗi ɓe gandantuma liggey tenkiɓe haɓe mbawa wadde haydara taw ko jaggaɓe ta ko jaggaɓe ɗum ɗon noon ko ɓuuri addude koye musidɓe par ce que lor arata toujours so wona e musidɓe mum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nden o lorte lor o ko idi ko e jiiduɓe e makko yumma e baba jiiduɓe e makko ɓurɓe ɓadade mo bimana jiɗmi haalde par ce que nelaɗo ala mbo jiidi yumma e baba mais lor toujours tan sona ala ko e musidɓe ɓen ɗon noon soɓe tenkama neɗɗo daari hoodere nde andi sarahuji ɗi ko barkeji ligguittombo e ko wiyete ko maganaci ɗum ɗon so immima ɗo eyyi ko wawa gasnude ɗumen ine ɗaɗi maganace wawama gasnude ɗo te ɗo gonata ha Allah hoddira nde poɗɗa yaade jaaha inchallahu rabbi ɗumen kam ko laaɓi tos ceerno Ousmane golle ɗe jooɗi nde Fatou Mansal nemi guilnane ko jomayi ɗi gasi kono yaafo hol wasiya walla hol wasiya mo panta sernaɓe hono ma gollotoɓe saaha nodde donka heɓede ɓawa janggo pawa yimɓe won sadakuji ɓurtuɗi egga ɗo hande payega janggo eyi andi ko hibbito tan woni wasde janggude nde mbiyanmi nde tan neɗɗo sa janggani a anda a wawa ligguido e hay goto par ce que kamil o pour ganda valeur makko il faut ganda ko woni to leer tawi ko alquran cafrata il faut ganda ko woni alquran neɗɗo il faut anda tafsir anda ko ijmal anda mana al hadis ɗum ɗon foof sa anda ɗum a anda ko tenkuma a ala imanegal a ala taqwallahi a ala kulol Allah on a wawa liggidade e neɗɗo hol konngol cekkitol panda jafɗa e almuɓe hooliɓema ɓe meeɗa yiidema yiɓema e ayawo ko wayno Pile TV walla ayawoji goɗɗi walla keɗima e radio mbakkili natude ma ne guette jawɗele mumen ina nelduma hol konngol panta e ma eyyi ko pandanmi e mabɓe tan woni ko yettere Allah par ce que neɗɗo nde daratamo ha gemambo walla jana imanegal e makko ɗum peut être ko Allah watta ɗum mais minen ne yakar mum ɓe jani o e amen yallah wata o tas neɗɗo kam saɗa ligguiɗo e makko aɗa yiya e yeeso ko kedditi ko kalanmi ko noon woni neɗɗo saɗa ligguiɗo e makko hawyi ko liggitoɗa ko yo hibbito e ma o nodduma par ce que toujours tan a liggitto e neɗɗo mo woni e caɗele ha haaju makko humto mais o mawnini walla wiya daro mi nodda ceerno o mi wiyamo ko min liggitono ko jaaɓi ɗum ɗon kadi ko e teddugal jeeya par ce que laanu jaasi ihsan bin nisyan neɗɗo moƴƴere a yoɓirta ɗum yejjidde neɗɗo so waɗanima moƴƴere tan hibbito e makko mbiyama koko mbaɗanoɗen ko walla ɗumenin o anda ɗo tenkoto ɗum ɗon kam vraiment alhamdulillah te waɗi ɓeɓe min jii hen waɗi mo gandantuma hande heɓe koye kayitaji min liggitono kayitaji ɗi cottima ɓe jettimin waɗi ɓe gandantuma koye wallu uddital waɗi ɓe gandantuma koye wallu tenkede woni liggade ha horo yaade ɓe gandantuma ko caɗele reedu janno walla foof tan alhamdulillah Allah hokki min tawfiq min liggidima e mabɓe ha Allah hokkiɓe tawfiq donc ɗum ko yettere Allah ko jagui
neɗɗo kam ala ko wawi kala ko taweɗa noon e ko mbawɗa walla mbiɗa ɗumen ko an wawi ɗum Allah nani hen junggo makko ko poɗɗa ɗum yettude wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis a jarama yeeɓiyankoɓe Pinde TV ceerno Ousmane Ba ma e gartu ɗo saabu musidɗo men biyeteɗo Samba Ba e bandiraɓe hewɓe waɓe no monni wonɓe laamu leydi Sénégal jagoɗo kalfinaɗo cellal suuɓi fodde nogas jeegomuɗo e Dakar yoɓe gar ɓe janta e mabɓe ɓe balla ɓe saftude coronavirus koɓe salinoɓe gandi OMS salima ministére o salima kono noon ɗum waɗi séminaire uji ɗi mbaɗi amin jetta amin jarno waɓeno ma foof jeeyama hen wadde ma en gartu o sallah lamɗo jaaɓi e nder nden yewtere kolle